Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men wattoore 21, Dental Diine TV. Hannde njanngaden ko qaafara walla qaaf toɓɓuɗo ko gootum no masirtee. Ay, ɗum ɗo woni qaa to bannge Qur'aana. Ay, waɗi qaa. Ay, ɗo woni qaa. Ay, ɗo ko qi. Ay, qi. Ɗo woni qu. Ay, ɗo woni qu. Ɗo woni aq. Ɗo woni aq. Ɗo woni aq mo sidda. Ay, aq mo sidda. Ay, ɗo woni qan. Ay, qan nani. Ay, ɗo woni qin. Ay, qin nani. Ay, ɗo woni qun. Ay, qun nani. Ɗo woni qaa. Ay, qaa nani. Ɗo woni qii. Ay, qii nani. Ay, ɗo woni quu. Ay, quu nani. Ay, ɗo woni qee. Ay, qee nani. Ɗo, so a waawi ɗo tan, kala ɗo qaafara winnda masa a janngat. Kala ɗo qaaf toɓɓuɗo winnda jannga, a janngat a masat. Wadde qa, qi, qu, aq, kowal, aq, sidda. Ɗo ko qan, ɗo ko qin, ɗo ko qun. Ngara pooɗa. Qaa, qii, quu, qii, ɓamtu. Qa. Kala ko wayi ni, qa. Kala ko wayi ni, qi. Kala ko wayi ni, qu. Kala ko wayi ni, aq. Kala ko wayi ni, aq sidda. Kala ko wayi ni ko qan. Kala ko wayi ni ko qin. Kala ko wayi ni ko qun. Ko wayi ni ko qaa. Ko wayi ni ko qii. Ko wayi ni ko quu. Ko wayi ni ko qee. Ɗo noon teskima won ɗo moƴƴi. Defte goɗɗe, wootere dow woni faa maɓɓe, ɗiɗi dow woni qaaf maɓɓe. En noon ko wootere nde dow nde woni qaaf meɗen, toɓɓere les wona faa. Ɗum seerndi ɗe. Defte goɗɗe, wootere dow wona faa maɓɓe, ɗiɗi dow wona qaaf maɓɓe. Woɓɓe ɓe noon ko wootere tan, wootere woni qaaf, les wona faa. E noon njaaruɗon ko mo dow o, mo qa, les wona faa. Waɗɗo ko qa, wona qaa, ɗo wona qii, ɗo wona quu, ɗo wona qii. Defte goɗɗe ɗe, ko wootere dow woni faa maɓɓe, ɗiɗi dow majje wona qaaf maɓɓe. Goɗɗe ɗe noon ko wootere dow woni qaaf, wootere les wona faa. Waɗɗo ko qaa, qii, quu, qee. En ɓaari. Ƴetten kuɗi men e karneeji men, mbaaje njanngen ɗigga. So on ngarii noon, mbaɗen balle mon no wiyaa no wiira, 77 906 14 81, so Orange Money mon, so Wave mon, so Western Union mon, nganndon galle ko galle men, golle ko golle men, hoto hay gooto jaɓ daɗeede heen e ɗaweede heen. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kawle Senegal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.